E nder video ƴettaɗo e biroji suudu laamudu ndu yaltinaɗo ka hello makko Facebook halfinaɗo kongol gouvernement o andini fof no e jam e deƴere fof arti e no woruno e nder on video Abdourahmane Koulamala no wondi e konunkoɓe jogiiɓe kabirde maɓɓe o andini ngu jangu ko etade ngam ustude deƴere e nder leydi ndi kono e wi'i makko deƴere nde tabiti goto e tambiɓe kisal leydi ndi momin jokkodiri kañum andini wonde ko eɓɓore kulyankoɓe waɗude piyande o ɓeydi hen ko yimɓe wonɓe otoji tati jani e dow dakaji konu saraji suudu laamudu ndu kono konu ngu wariɓe fof o tentini e siftinde ko hanki jemma pellanɗe nana ka sera suudu laamudu ndu to jamena laamurgo leydi ndi laawi paadi e ndu suudu fof udda e ya garta e pellanɗe waɗi ko balɗe seeɗa caggal nde jamena andini e mayre lewru 11 ɓuruɓe nunu ndu wonde ɓe jofni walla mbiyan ɓe dartini nanodiral konu hakkunde Paris e jamena ko ɗum woni jofnirde duuɓi 60 gollodiral konu hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi.